yettoode mum. En njetti Allah, en njuuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗo gila nde hono woodaani, kala kala ko woodi, woodiri sababude mum. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, en ngarti e yeewtere men wiyeteende Anndu Diine Ma ɗo e saktiri men Daka FM. Calminen ceerno men, khalifa men, eɗen nganndi omo tawi toon to Ndakaaru, laamorgo leydi Senegaal, kanko e seeto kala e kuuɓal, noon kadi seeto ceerno Mahamadou Jalal Dine Ba. Oɗo sahaa mo kaalden, eɓe tawi toon to Nouakchott, laamorgo leydi Senegaal, ngam yaade toon to ziyaara Undu Pene. Noon tigi en calminii denndaangal ko hettoro saktiri men Daka FM e yeewtere men Anndu Diine Ma, kamɓe kala calminen ɓe, njuurɗen ɓe, noon kadi ɓen ardiiɓe saktiri nde, ko wayno Modou Bachir oɗo sahaa kañum ardii. Noon kadi Amadou Tidiani Kassé, Alhaji Baylo Sy, Bokara Mamadou Guissé, Ceerno Mamadou Youssouf Sissoko, Baba Mamadou Guissé, e denndaangal ko dillata saktiri nde, kamɓe kala en calminii, en njuuriima. Noon kadi en nganndi mawɗo Alhaji Abou Ndiaye wondude Bayel Mbayen, kamɓe kala ko on sette ɓe ngoni toon to Mauritanie nder Nouakchott, kamɓe kala en calminii ɓe, njuuriima ɓe no feewi, no feewi. Denndaangal kadi yeeɓooɓe ayaawo men mo Naange TV, kala kadi jiɗɗo kadi mo ngannduɗaa yeeɓde kadi e jeewte men Anndu Diine Ma ɗe en direct, taw ko yeewtere men nde e nder YouTube men mo Naange TV. So tappi Naange TV Sénégal ma yeeɓ en direct, waawa kadi hettaade kadi, waawa kadi naftora. Hannde kadi eɗen jaajni wonno waɗi ni Ceerno Hammat Diallo mo ngannduɗaa ko ɗoon tigi ɗo leggal men Sifaw jannginta Alquraanil Karim to karallaagal to ko Amadou Ly Ndiol Yongo Yewta. Duniya suuɗiima ɓolɗina soko mawnini. To bannge caméra men to Naange TV ko Abou Thiam, maccuɗo haaju mum. Ceerno Hammat, bisimilla, calmina banndiraaɓe. Banndiraaɓe hettiyankooɓe Daka FM, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Calmini on, min njuuriima on fof. En ngardina calminaade ko ceerno men, khalifa men, Cheikh El Hadji Ahmed Tidiane Ba, tawateeɗo hannde to Dakar, kanko e seeto makko. Eɗen ñaagi Allah nde Allah juutnata nguurndam ɗam, waɗde heen cellal. Allahumma amin. Tan o ɓooya ardaade nde ɗon caggal makko. Allahumma amin. En calmini seeto o fof, e gardagol ceerno men, Ceerno Mouhamadou Boun Oumar. En calmini seeto Ceerno Mahamoudou Jalal. Eɗen ñaagi Allah kamɓe fof nde Allah jaacinta ɓe, ɓe tawta en e jam. Amin. En calmini kadi hono gardiiɗo radio ngo, hono Alhaji Abou Ndiaye, kanko e wallidiiɓe makko fof, haa e jagguɓe kaɓorɗe fof, fof calminaama, njuuraama. En calminiri heen kadi Alhaji Abdoullahi Wolle, mbaɗanɗo en haalirde nde, kanko ne kadi yo Allah yombo moƴƴere. Amin. Kala kadi ko joginoo e projet ji yiɗde waɗande juulɓe, yo Allah newnan mo. Allahumma amin. En duttitiima ɗo hannde e yeewtere men Anndu Diine Ma, ngam wallondirde heen sabu Allah. Tigi. Inchallah. Noon tigi, jaaraama Ceerno Hammat Diallo, en keɗiima tigi, salminaani du, en mbeltiima heen no feewi. Jaaraama kadi denndaangal hettiyanɓe ko saktiri nde, gila e nder wuro ngo haa e caggal wuro ngo, kamɓe kala en njettii ɓe, en njaarnii ɓe. Eɗen nganndi eɗen ngonnoo e deftere men Muqaddamati Izziyati, haa jooni kadi ko en mayre ngonɗen, haa jooni lowre nde ko alhaali njuulu. No Ceerno, bisimilla ma, hannde kadi holto naayortoɗen? Eyi, hannde njanngaten ko alhaali noddinaandu. Naam. Ñaawooje noddinaandu. Bisimilla. Eyi, ɗum njanngaten hannde. Nde wonnoo neɗɗo, huunde fof, sariya no waɗi ɗum damal. Naam. Njeeygu mum, dewle mum, ceerle mum, noddingol, juulnugol, ɗen geɗe fof, heen huunde fof no jogii damal mum, ne winndaa, ne fadi ɗoon yimɓe haa ngara. Naam, bisimilla. Hannde ko alhaali noddinaandu. Naam. Ɗum kaalten hannde, inchallahu taala. Bisimilla. Faslun, ko keerol hakkunde haala e haala. O wi: "Al adanu, noddinaandu, sunnatun, ko sunna, fil mawaadi'i, e nokkuuje allitiima ɗeen, al aadatu, aada ene yaari, an tajtami'a, nde renndata, annaasu, yimɓe, bihaa, e majji." Naam. Kala nokkuuje ɗi yimɓe ndenndata, ñalla ɗoon walla kiira ɗoon, waktuuji no tawa ɗumen ɗoon, so waktu yontii ne waɗɗi, ɓe noddina. Naam. Kal jawaami'i, ko nande jumaaji, ɗum denndirɗe hono ko nande jumaaji, wal masaajidi, e jamaaji. Eyi, ɗum ɗoon ne waɗɗi yimɓe ɓe yo noddin. Naam. Wa huwa, noon ko wiyetee noddinaandu, al i'laamu, ko anndingol yimɓe ɓe, bi dukhuli, e naatgol, waqti salaati, waktu juulde, al mafrudati, farlaande, ko haa yimɓe ɓe ngannda waktu o de yonti, hanti yo yimɓe ƴettu ndiyam, ngara. Eyi, kono ɗum noddinaandu ko ɗum firtata. Naam. Noddinaandu noon bil alfaazi, koye konnguɗi, tafa koye konnguɗi, al mashru'ati, laawɗinaaɗi. Naam. Wonaa no njiɗɗaa fof, wonaa dara tan wiya, "Ngaree haa njuulen," alaa, wonaa noon. Ko konnguɗi tafaaɗi, ko heen ndewata. Naam. Wa hono ɗin konnguɗi noon ko Allahu akbar, Allahu akbar. No yiɗaa kala heen konnguɗi ko ɗi konnguɗi 13. Naam. E tawa noon shahaadataani nayi ñuumeteeɗi les ɗi tawa ɗi ngalaa heen. Naam. Ko konnguɗi 13. No yiɗaa konngol fof ndaroɗaa heen. Naam. Konngol fof ndaroɗaa heen. So a wii jooni Allahu akbar, ndeƴƴa. Allahu akbar, ndeƴƴa. Ñuumboɗaa les, mbiya, "Ashhadu an la ilaha illallah," les. "Ashhadu an la ilaha illallah," les. "Ashhadu anna Muhammadan rasulullah," les haa jooni. "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Lesa haa jooni. Duttoɗaa noon mbiyaa kadi, "Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al falah. Hayya ala al falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah." Ni noddirte. So tawi hoddiraama noon ko noddinaandu subaka, hono salaatu. So ari hayya ala al falah laabi ɗiɗi o, mbiya, "As-salatu khayrun minan nawmi." Ndentoɗaa daraade, woɓɓe mbiya, "As-salatu." Wala, ɗum ko bonande de. Ɗon darataake. Mbiyata ko, "As-salatu khayrun minan nawm. As-salatu khayrun minan," mbasa daraade salatu he. Jokkondir fof. Ay, "As-salatu khayrun minan nawm." Ay, kala kettotooɗo batuuji meɗen wonɓe Daaka, ne heɗo Ceerno Hammet Kebe, no waɗata. Ay, "As-salatu khayrun minan nawm," tawa daraaka e salatu he. So noon tawa ka ƴooñaaɗo, ko nande aɗa yiɗi isnude en walla ɗojjude en, ɗum ɗon ka, an kam alaa ko mbaawɗaa heen. Ay, ko ɗum ɗo woni alhaali meɗen hannde, mbiya hayya ala, nde as-salatu julde. E ma duttoɗen piren, piren tan. Allahu Allah akbaru, kanko woni ɓurɗo mawnude. Aɓe mbiya noon, ɓuri timmude ko af'alu tafdil o wasa huutoreede. Allah ɓuri mawnude, wadde nden way kono en lii ko mawni goɗɗum no woodi. Non ɗo sara waade, kono kanko ɓurɗo mawnude. Ndeke wadde ɓuri timmude tan ko Allahu akbar, Allah ko mawɗo. Kanko tan mawɗo. Goɗɗo mawnaani saka o wadde en, kanko ɓuri ɗum. Fof koko famɗi. Allahu akbar, Allah ko mawɗo. Ashhadu, miɗo seedoo an ko woni fii. La ilaha, deweteeɗo alaa e dow goonga illa Allahu, so wonaa Allah. Ashhadu, miɗo seedoo an la ilaha illa Allah. Miɗo seedoo e dow goonga, deweteeɗo alaa e dow goonga so wonaa kadi Allah. Ashhadu, miɗo seedoo anna Muhammadan Rasulullah. Muhammadan ra, joomum tan ko wiide Muhammadan, wonaa dan de. Muhammadan Rasulullah. Miɗo seedoo Muhammadu ko nelaaɗo Allah. Ashhadu, miɗo seedoo anna Muhammadan, ayno Muhammadu Rasulullahi ko nelaaɗo Allah. Ɗum ɗo ko kalata ɗum ko les. Summa refti yurajji'u, o ruttina, o ruttuno, ash-shahadatayni, seedanfaaguuji ɗiɗi, shahaaduuji ɗiɗi ɗi. Ɗi mo Allah o e mo nelaaɗo o, nduttoɗaa mbatta dan dow. Sabu so a wi Allahu akbar, Allahu akbar, anndi a usta ɗo holimma, ñuuɓoɗaa daaɗe ɗe les. Ɗoon noon ɗo ñuuɓetee ɗo ne moƴƴi, gooto fof refta heen. Hay so ko julde naafila ngonɗaa, darto e ko njuulata ko ndefta heen, heewi fayida no feewi. Julde farilla tan woni heen. E noon mbiya, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah," wona. So mi rutti noon, yurajji'u, ruttina, ruttuno ash-shahadatayni, seedanfaaguuji ɗiɗi ɗi, bi arfa'i, e ko ɓuri ɓamtaade, min sawtihi, e sawtu makko, awwalan, gardiniijo o. So mi rutti, yaqulu, o wiya, "Hayya, ngare, ala salaati, e julde. Hayya, ngare, ala salaati, e julde. Hayya, ngare, alal falaahi, e malal. Hayya, ngare, alal falaahi, e malal." Mbatten ɗo hakkille, so joomum hayya ala salaa, tawa ah yaltaani, ko ñaw bonɗo, mi anndaa ko ngare cumi firtata, mi anndaa kono moƴƴaani kam. So wi kadi hayya alal falaa, a dariima hayya alal falaa, mbiɗa ko ngare e nder ladde, ngare e nder ladde. Hay gooto yahataa toon. Hay gooto nottaa toon. Hayya alal falaah, ah o yaltu. Kadi ah o ɓe sala. Ah gaddano ɓutta, ɓuttiɗa. Hayya ala salah, on ɓuttiɗa. Hayya alal falaah, on sawat. E jooni noon woni ngare e malal, ngare e malal wona. Hayya alal falaah. Allahu akbar, Allah ko mawɗo. Allahu akbar, Allah ko mawɗo. La ilaha, deweteeɗo alaa e dow goonga illa Allahu, so wonaa Allah. Ɗum ɗo woni noddina. Mbiɗen ni konnguɗi ɗi ko ɗi 13. Tawa takrar alaa heen. Tawa a limaani heen konnguɗi nayi ñuuɓeteeɗi ɗi. So tawi ɗin njanti heen, wonta ko 17 konngol. Heen konngol fof no yiɗaa ko so a noddi, daro heen. Ashhadu an la ilaha illallah. Ndaroɗaa poofa. Ashhadu an la ilaha illallah. Poofa. Tawa a wiyaani, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Konngol fof daro heen, daaƴi heen. Ɗum ɓuri yiɗeede. On sahaa noon, wa yazidu, omo ɓeyda, fi adhani subhi, e noddinaandu subaka, ba'da qawlihi, caggal konngol makko, hayya alal falah, ngare e malal. O ɓeyda heen, as-salatu, juulde, khayrun, ɓuri moƴƴude, minan nawmi, e ɗoyngol. Ɗoyngol wenndogol ngol, no ngol weldini fof, juulde nde ɓuri waɗde importance. Weddo ɗoyngol ngol ladde, ngara njuuloya. Marratayni, laabi ɗiɗi. Won as-salatu khayrun minan nawmi, laabi ɗiɗi mbatta ɗum. On sahaa noon, mbiya, "Allahu akbar." Mbiya noon, "La ilaha illallah." Wala yajuzu, dagaaki noon, an yu'adhdhana, nde noddinante, Li salatin e julde, min as-salawati e julɗeele al khamsi joyɗe, hatta al jumu'ati hay juma naati hen, qabla waqtiha ko adi jontugol waktu mum. Naam. Hay waktu goto dagaki noddinde sona waktu o yonta. Yonta. Ma yonta tan. Est-ce que hay juma ma yonta noddine. Naam. Illa sona salata subhi julde subaka wotere. Fa innahu no julde subaka yustahabu no yiɗa an yu'adhdhana nde noddinante laha wonande nde fi sudusil akhiri e jeegoɓal jamma cakkitingal min al leyli ummorga jamma. Naam. Qabla ko adi ɗulu'i ƴellitagol walla mbiya peergol al fajri fajri. Naam. Ndon no yimɓe ko ɗaaniɓe, ɗoyngol ko miñum maayde. Naam. So ɗaccama tan ha waktu o yettima correct tan noddina, hewɓe daɗete. Naam, gonga. Ɗum wonde ko yimɓe ɓe yo ngummo, so tawi jamma ko heure uji 12. Andi ɗiɗi, ɗiɗi, laabi jeegom wonta 12. Jamma o so nangue muti, ɗiɗi, ɗiɗi, ha woni laabi joyyi. So ɗum ɓenni won heure uji 10 jawti e jamma hen. Naam. Ene heddi e jamma hen heure uji 2. Ɗon dagui sala, noddinandu fuɗɗo. E jomum hande wona e noddinde yimɓe ɓe ko maynoɓe. Sabu Naam. ɗoyngol ko miñum mayde. Naam. Hanti yimɓe gona e ummade, yimɓe gona e ummade, yimɓe gona e ummade. Ha nde waktu o yontoyta tigi rigi rigi, watte noddinandu woni. Naam. Eyyi, ɗum woni mana haala ka. Est-ce que Eyyi, ɗum woni wima, summa refti azdana noddine laha wonande julde nde saniyan lawol ɗimmol, inde dukhulil waqti sanga nde waktu o naati nde, Naam. noddine lawol gongol. Wa yustahabu ne yiɗana lil munfaridi wonande neɗɗo telɗuɗo an tan goto to ngesa ma, walla to jawdi ma, aɗa woni ladde tan, walla aɗa ɗanni. Ida kana so laati musafiran ko ɗanniɗo, an yu'adhdhana nde o noddinanta li hadisi, wonande hadis Abi Sa'id al-Khudri. Hayso an tan goto ka gaynako, aɗa woni ladde so waktu yonti ne yiɗa ya noddin. Naam. Ko noon ne ngesa ma gonɗa so waktu yonti ya noddin. Koye ɗanngal gonɗa hakkunde wuro e wuro so waktu yonti noddin. Kono ko saabi ɗum, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o huccitino e goto e sahaba makko, wiya Abi Sa'id. O wi, en jiyani hadis o taw noon. O wi, Abi Sa'id, an mi yima aɗa yiɗi baadiya, an ka pullo, masalan, aɗa yiɗi dow. Ɗum noon jawdi ko toon moƴƴata wona. Jawdi ni ɓurata moƴƴude ko dow. Le aɗa horsini, aɗa yiɗi baadiya. A ɓurani yidde gonɗe, wonde e gure mawɗe he. Jiɗa wonde tan ko baadiya. Ɗum noon, kala nde waktu yonti, hayso an tan goto, noddin. Noddin. Ganda sa noddini sawtu ma o, hay hunde nanata ɗum. Sona janngo yawmal qiyamah ma ɗum daro yeeso Allah, ɗum seedono ma, aɗa noddanno Allah. Allahu Akbar. Gila e jinneji, ha e yimɓe, ha e malaikaji, ha e kuɗi, ha e leɗɗe ko jogui haqqille ko Allah haqqille. Kala ko nani sawtu ma, janngo ma daro yeeso Allah. Lollin ma toon, haala martaba ma ka moƴƴo. Est-ce que? An ɗum waɗi fayida on. Est-ce que? Eyyi, ɗum waddani hayso an tan goto, noddin, no moƴƴi no feewi. Eyyi, o wi tan mbimon ko findingol, findinde woni ɓeydade famminde. O wi, "Wal yahzar", yo rento, al muazzinu, noddinowo, min maddi e fodde, ba i akbar, hono ba, jumhur ba akbar o. Woɓɓe mbiyata ko Allahu akbar. Ala rento, ɗum ko ñaw bonɗo. Mbiyata ko Allahu akbar, akbar. Nden lawide akbar. Bar o foɗatake dal. Sabi akbar tan, an andi ko ɗum firtata. Natti wonde kam Allah ko mawɗo. Naam. Natti wonde ɗum. Akbar, wona mawɗo firtata. Est-ce que? Akbar o hanti ñawi. So ha ñawi noon, firo ha ngete. Kay. Firo hanti ha ngete. Eyyi, ɗum noon deke, oto fooɗ ba o. Reno wiide Allahu akbar, oto wi noon. Kono mbiyata, Allahu akbar, akbar, mbiyata. Tigi. Kañum wa ashhadu. Ashhadu on, e fonno wiide ko ha i ashhadu, kono waɗani ko en paami tan. Wa ashhadu on, rento wiide ashhadu. Won wiyoɓe noon. Ashhadu, ko bonande. Mbiyata ko ashhadu. Ashhadu, mbasa fodde. Naam. Watten ɗo hakkille. Wal jalalati, e inde Allah nde, Allahu wiyata jalalatu. Naam. Jalalatu kadi, reno fo ɗum wiide Allahu akbar. Ɗum ko danger mawɗo. Andu kon firti. Firti mbiɗa aɗa sikkiti manngu Allah ngu. Beele Allah ko mawɗo, mbaɗa kono jedditi ɗum. Ɗum firtata. E neɗɗo so ñawni, ceerno no hulɓini ceerno. No hulɓini kay. No hulɓini. Mbiyata ko Allahu, Allahu, alif o foɗtake. A o foɗtake. A wiyata Allahu, a wiyata noon. Naam. Foɗata ko la o. Allahu, Allahu, la o foɗate. Naam. Kono a o kay sa wi tan Allahu Yo Allah suuɗ. akbar, mbiɗa ka cikkitiɗo le aɗa yedditi manngu Allah ngu. Est-ce que? Eyi, hayso noon, anniyama kam yadani hen. Kono ko paama kam, ko ɗum kam kalanɗa wonɓe heɗade ɓe. Naam. Ɓen kam ko noon paamirta. Ha noon so ñawi tan hamnima, ne hamno e noppi. Ne hamno e noppi no fewi. Gonga. Mbatten ɗo hakkille. Wa min al waqifi kadi yo reno e darade, ala e konngol la ilaha, ɗon kadi daratake. Sa wi joni, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. Dariɗa, a waɗi bonde. Mbiɗa hay Allah mbiɗa wodani. Est-ce que? Mbiɗa ko la ilaha deweteɗo ala. Yo Allah. Sa dartima foofi ɗon, a haali bone. Ɗon daratake, a ɓennata yeeso, mbiyata ko la ilaha illallah. Deweteɗo ala so wona Allah. Ayo, ko ni wiyete. Naam. Kono sa darima e la ilaha o, hay Allah riwti ɗum. Deweteɗo ala tan kaɗa ɗon. Tan darɗa ɗon. Yo Allah suuɗ en. Ay, bon, a faami de. Ɗon watta hakkille. Naam. Ko noon kadi yo rento o min tarki e woppude, idghami munnude, addali del o firra e ra, Min ummorde Muhammadan Rasulullah. Anndi Muhammadan waɗi ko tanwin. Muhammadan. Noon winndiri. Kono dan o, an o, oto yaltu. Wonnata mo koye ara gonɗo yeeso o. Mbiyata ko ashhadu anna Muhammadan ra, dan ra. Mbasa wiide Muhammadan ra. Dan ra, sa wi noon tan kadi a bonni. Muhammadan Rasulullah. Noon mbiyata. Kadi ndentoɗa kadi, wa min fatihi e fortude wadde masgal portal, allaami laamu o, min ummorde Rasulillah. Nden ɗa haɗa wiide ashhadu anna Muhammadan Rasulallahi. La, oto wilaade, ko lu. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sulullah. Lu. Ma sa wiide la. Sa wi la tan a bonni. Kadi ndentoɗa kadi wa min tarki e woppude, an nutqi wowlude woni haalde, bil haa'i e ha, min ummorde hayya, qabla gadiiɗo, hayya ngari, qabla gadiiɗo as-salaati. Ngari e juulde, mbiyata ko hayya ala salah. Ay, becce ma ɗe ndilla. Hayya ala salah. Hayya ala salah. O so yaltani tan, sa wi tan hayya ala salah. Kalɗa ko bone mawɗo. Faami de? Ɗum kadi woni neɗɗo rento ɗum. Wa min tarki kadi e yo rento kadi woppude, al haa'i hono ha, min ummorde hayya ngari ala falahi. Ay, hayya ala al falah. Hayya ala al falah. O, ma yalta. Noon cewɗo. Kay kanko ɓuri sewde, o tan ɓuri ɓutti doole. Sabi sa wi tan hayya ala al falah, a darima fala o tan. A nana woɓɓe mbiya ɗon legal fala, legal sala. Ko moƴƴani. Legal salah, legal falah. Eyi, ɗum sa wi tan hayya ala al falah, foti ko ngare e nder ladde. Ngare e nder ladde. Hay gooto tawoytama tan. Hay gooto. Mi faami de. Eyi, ɗum hayya ngare ala al falah. Kadi wa yakunu ina laato, al adanu noddinaandu ndu mutarassilan, andu, no andu nemnodiri. Masalan, andu taƴodiri seeɗa. Min gayri ko alda e maddin poɗgol, mufridin pantugol, wala tamɗiɗin wala durtugol. Tamɗiɗo o e madde o fof, mataw ko gooto, mi kam ko noon faamiri. Firti tan ko ya reen tan wiide, Allah, andu arde mbaɗa noon. Joomum wona ɗon tan fooɗa tan, ñalla ɗon tan. Ko ɗum ɗo tan, ɗum kadi rento ɗum. E maddaji ɓurtuɗi. Hayya ala salah, tan ko mbiyen, tan mbiyen ɗum e ɗum ɗo. Ɗum kadi ala hen rento ɗum. Ponde ɓurtuɗi. Mawqufan ko ndu daaƴeteendu, kala konngol ngol kaalɗa a deƴƴat. Mbiyata ko Allahu akbar, deƴƴa haa poofa. Allahu akbar, deƴƴa haa poofa. Konngol fof ngol liɓɗa, foof. Kono hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Ɗum hawni seeɗa. Ɗum on mbaɗen noon. Ɗum noon on mbaɗen noon. Mawqufan ko ndu daaƴeteendu. Gayra ndu wona mu'rabin feññinteendu masɗe. Holɗum anndi winndori ko Allahu akbaru? Sa wi noon a tawat kon jalni. No winndori ni wona noon haalirte. Allahu akbaru. Sa darima akbaru, a jalete. Wiyata ko Allahu akbar. Ani. Hayya ala salati, noon winndori. Kono sa darima wiyata ko hayya ala salah. E arab, saɗa yaha e saɗa daro wona gootum. Eyi, wattan ɗo hakkille. E ɗum gayra mu'rabin wona feññinteeɗo masɗe. Mutawaliyan kadi ko ndu rewondiroru, ndu rewondirat. Kala konngol ngol ngaynuɗa fof, oto lombu ɗon deƴƴere heewnde. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala, noon tan mbatta. So ngol ga gasi tan, ngol ɗa kadi yo rew heen. Tawa taƴondirani taƴondirgol ɓurtungol, tawa kadi a ñomaaki haa ɓurti. A tarmani tan, Allahu akbar, Allahu akbar, tan mbayno ɗum ɗon. Mbayno ɓurno woni. Ɗum kadi wattaake. Ɗum wima mutawaliyan tawa ko ndu rewondirdu, bi haythu e nokku la yatakhallaluhu, jillata e mayru walla lombata ko e nder mayru sukutun deƴƴere kasirun heewnde. Oto lumba heen deƴƴere heewnde haa sikke ma taw ka gaynuɗo haa ɓooya tan kadi ngarta. Oto won noon. O wi noon kadi wala kalamun kadi haala lombetaake heen. Sa fuɗɗiima noddinaandu, oto salmin hay gooto. Kala calminɗo mo oto jaabo. Deƴƴu. Sawa on foti noon kana laatiima haala ka, salaman koko salminaandu. Salminaandu ɗum tiiɗi no feewi. Sa salminaama mbiɗa ko ya yoftu joomum, kono ɗo a yoftata ko. Deƴƴat. Sawa on foti kana ka laatiima kanko haala ka, salaman koko salminaandu. Aw raddan walla koko duttugol. A salminta hay gooto e nder noddinaandu. So won calminɗo ma kadi a ruttata mo, a deƴƴat. Aw gayrihima, aw gayrahima, aw gayrahima. Walla ko wona kanji, ko wona salminaandu, wona ruttugol. Haalaaji goɗɗi tan. Haala fof ngokka a joƴƴinat. Wa yustahabbu noon ene yiɗa, ene yiɗana liman sami'ahu wonande on nanɗo mbo, an nanɗo sallina noddini. Ene yiɗa e ma an yahkiyahu nde o yaakoto ngo. Yaakaade wonde o refte, nde o ñeemtinte konnguɗi makko ɗi. O refta e konnguɗi he. A faami de? Ila akhiri haa to wattande, ash-shahadatayni seedan faabuuji ɗiɗi, min gayri ko alda e tarji'in, ruttanaade ɗi e konnguɗi. So wi jooni Allahu akbar, Allahu akbar, la ɗiɗɗa ɗiɗɗo dow. Da ɗo ni mo tan, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, an ndewa heen. Hay so ko julde naafila ngonɗa, darto. Ñemtina daaɗe ɗe. Heewi fayida no feewi. Oto jerbani ɗum. Nde yimɓe a yiyat yimɓe noddina, noddina yimɓe ngono yewtude. Ɗum wonaa ko moƴƴi. Foti ko deƴƴeede haa noddinaandu gasa. Tigi. Ɗum ɓuri moƴƴude. A faami? Wa yushratu, no sarɗe, fil mu'adhdhini, e noddinoowo o, shuruɗu sihhatin. Noddinoowo o no jogii e, no sarɗa e makko sarɗiyeeji cellugol. Naam. La budda o siforo noon, o noddina noddinaandu ndu wona ndu selli. Naam. So siforaaki noon ko o wulli tan, wona noddinaa. Naam. Ene ngara heen. Holɗum? Sarɗi gadano an yakuna, nde o laatoto musliman, taw ko juulɗo. Naam. Keefeero jannguɗo haa waawi. Ne selli ko janngata ko, ene weli daande, darii noddinani en. Hay batte ɗum ko zéro. Zéro kay. Yo juulɗo ar noddina. Naam. Ko noddini ko, way tan ko ngoriyal wona joggude ni. Naam. O teskoɗe ɗum. Ndeke la budda o wona juulɗo. Tigi. Sarɗi ɗum o zakaran, on gorko. So tawi debbo dariima noddinani en, hay so daande toowi weli, alaa ko nafata. Hay batto, hay huunde waɗaaka noddine. Baaligan, kellifaaɗo, ñande won naamnde ngal ɗo naamndal. Baaligan, gorko kellifaaɗo, kadi ko on noddinta. Cukalel tokosel so noddini, pillo ɗe sellaani. Aaqilan, kaqqilɗo, kaangaaɗo, tan complètement. Walla mbo haa nge sahaaji, o ɗifta sahaaji. Hay o so noddini sellaani. Naam. Batte kadi noddinaandu wondu. Hay ɗiɗo sarɗiiji nayi. O wona juulɗo, o wona gorko, o wona kellifaaɗo, o wona joom haqqille. Naam. Ɗiɗo sarɗiiji so gooto heen manki, noddinaandu ndu sellaani. Est-ce que? Wa shuruɗul kamali, ene jeyaa heen sarɗiiji timmal. Naam. Ɗin sarɗiiji, so tawi noddinoowo o siforiima noon, noddinaandu ndu timmi, ndu ñaantiima, ndu yooɗi. Naam. So tawi o siforaaki noon, hatta selli. Hatta noddinaandu selli, hay so ndu soofi, naam, kam ndu selli. Holɗin? E ɗin sarɗiiji ngoni, an yakuna, taw o laatoto adlan, ko nuunɗuɗo. Naam. Taw ko nuunɗal noon. Naam. Enen nganndi ko nande jooni, a resi rewɓe ma. Naam. Tawa aɗa nuunɗi hakkunde maɓɓe. Walla aɗa ardina fedde, walla aɗa ardina wuro, walla aɗa nuunɗi hakkunde ɓesngu ma ngu. Naam. Aɗa nuunɗi, a rokketaake neldal tan, kattana e hoore ma. Naam. Hay neɗɗo ummo ɗo Côte d'Ivoire tan, walla Gabon dokkaama neldal tan, hattana e hoore makko. On so noddini, ene selli kono vraiment noddinaandu ko wonde paralysé. Eyi, tawde o nuunɗaani. E goonga. Eyi, ne yiɗa neɗɗo o yo nuunɗin, yo nuunɗu, kono hay so nuunɗaani, hatta kam so noddini, en pillotaako. Naam. On faami ɗum de? Aarifan, taw kadi ko gannduɗo bil awqaati, e waktuuji. Yaa taw kadi ko neɗɗo gannduɗo waktuuji. So wonaa ɗum tan, ma joomum ummo ɗo 11 heures ñalawma noddina en. Ok. Addan en jaha jiiba en. Ok. Kono joomum ummo 3 heures jamma noddina. Saha no waɗa. Tan waɗa salaatu hayrun minan nawm, addan en caɗeele. Ndeke neɗɗo noddinoowo o yaa taw ko gannduɗo waktuuji. Naam. Ɗi ñalawma ɗi, e ɗe jamma ɗi fof tawa ne anndi. Ɗum ɓuri. Kono noddinoowo noon mbo wonaa oon, ɗum kam timmaani. Ma wonde o addani en caɗeele. Tawde o anndaa. Ndeke la budda o wona gannduɗo. Onon paami? Ko noon kadi sayyitan, moƴƴo sawtu, toowɗo sawtu. Taw sawtu on ne toowi, ene yumti. Ko neɗɗo ñuuɓoto tan wayno timɗo e faandu ni. Tawa hay kanko nanta ko noddinte ko. Ɗum alaa fayida hay batte. Ɗum alaa fayida. Woni sayyitan, moƴƴo sawtu. Kadi mutadahhiran, laɓɓiniiɗo, laaɓɗo masalan. Naam. Tawa aɗa jogii salligi. Mo ngannduɗaa aɗa wondaani e loongal janaaba. Holɗum aɗa itti fof e hoore ma. Ndeke neɗɗo o, so tawi e nder ko noddinta ko, salligi makko taƴi, yo jokku noddinaandu, bonnata hay batte. Walla o ara o noddina tawa aldaa salligi, o yaha o ƴettoya salligi caggal noddinaandu ne selli, kono yiɗaaka de. Ɓuri yiɗeede ko yo laaɓ. Naam. Jogo laaɓal, ɗum ɓuri yiɗeede. Kala ko nanɗaa ne yiɗa. Gooto fof yiɗi yiɗeede. Naam. Ɗum noon teddiri waɗde ko yiɗa. A faami? Naam. Qaa'iman, taw kadi ko dariiɗo. Ay neɗɗo o kadi so noddina yo daro. Naam. Ndeke en nganndi neɗɗo o so jooɗiima noddini tawde wonaa boofo, ene selli kono timmaani. Timmaani. Yooɗaani. Ñaantaaki. La budda o daro. Kadi mustaqbilal qibla, taw mo hucciti funnaange. Naam. La budda kadi o hucciti funnaange. O noddina daande dow. Faami de? Illa so wonaa noon, haɗi mo huccinde funnaange, wala isma'in, sabi nannugol yimɓe. Anndi aduna hade microji arde, aya joomum noddina huccita funnaange, yiilto faya bannge rewo, yiilto faya bannge hirnaange, mbele ngal ɗon leegal nana, faata bannge worgo ngal, mbele ngal ɗon leegal nana. Naam. Ngol ɗo jiilugol ene dagi. Baasi alaa heen. Naam. Walla ko wonno microji, o micro yo faa funnaange, o faa hirnaange, o faya rewo, o faya worgo. Naam. Ɗum kadi baasi alaa heen. Naam. Kadi ene jeyaa heen e sarɗi timmal ɗi, wa alla yakuna, kadi e nde o laatotaako, qad salla, o juuli, tilka salata, nden na juulde, allati, no nden, addana laha, nde o noddinen ɗum. Ko nande jooni ñande aljuma. Naam. Enen keewi sen juuli juma, cabboɗen toon haa takkusaan yona. Naam. Juulen. Sen ngayni kooten to leeɗe men to. Jooni noon salli men, juuli to jama mawɗo to, juuli toon takkusaan, gayni ari to leeɗe to, tawi ɓen juulaani takkusaan. No, a daraade o wiya mo noddinana ɓe, ɗum kadi moƴƴaani. Ɓe juulaani ɓe, yo noddin kanko, yo foftoy. Naam. Yo waɗoy lazim makko. Yo accu oto noddin. Goonga. Tawde kanko o juuli nden ɗon juulde. So noddi yimɓe ngari, mbayen tan ko nodda yimɓe bottaari tan, ɓe njetto ɓe cooɗo tan, ɓe tan aan calɗa ñaama. Yahaani. Ɗum no feewi. Alaa. E nden ɓe coftata e ñaamde. Ɓe coftata de. Ndeke so a noddii ɓe kay, aan hoore ma kay, aan, a ñaamat kay. Selli. Kono noddaa ɓe tan yo ɓe ngar tan, ɓe cooɗo tan mbiya jaafoɗee kam. Yo Allah suura. Ndeke so a noddii wadde, la budda, Anne, te a tawa a juulaani juulde noddinta nde. Goonga. So a juulii nde, so a noddini, a waɗi ko feewaani. Tigi. Hatta sellude kon tan feewaani. Naam. Eey, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Noon tigi, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Saftu Wiyanta FM mo 94.9, en nani e ndiɗo gardiiɗo hannde e nder deftere men Muqaddamatu Izziyati. Hannde en paami wadde lowre nde, hannde ko alhaali noddinaandu, en nani, en paami. Wadde jooni jooni, ngaren en naamnde diine ɗe, so Allahu Laamɗo jaɓi.